kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma kape hokkata on série mon hoddiro ala mo wawi dade hoddiro ala wujita gore hoddiro makko dadotako Chono, ija. Orang kau sendiri we. Yo chono. Mama. Nanti lo kay. Fotane bettude ma non. Fotane bettude ma sali. Won. An hol audace dañda. Ngara gallam biya ada wada agressé biyam. Ko murtinma? E ko mbawno wadde fanna wadde burdum. Mi wadat ko buri dum sabu gondude ma wada ko buri dum an. Jinnom ne ko tawde mbo. Na gari min jinnom ko tawde mbo malheureusement mi tawani mbo. Ay ko yima min fo min wi fo ko min wi. Mbima mi so tawi biyo opani biyamo fo mbodo fondi hen. Sino a jaggi no biyo. A jabi halande mo ko nanata. O jodi mo oppim Ousmane a yita ham galle man parce que adan haso mi wittuma dabar galle man daro ha. Sale alande ko woni. So tawi ko ar woni Allah toba kaaje. Ay gille Ousmane e Mariam ala ko bawda hen. Allah wadi dum. Yidi mo Ousmane de ari de Mariama halni dum fof mais wonnon yidde makko ene hedde makko o ari o rewe makko ari ko jinmi halande mo biyam on jinmi ko selamo sel 27 mayram wana ane mudum mayram ko ada wawi jibinde dum so de jogi mo kalduda ko min kaldu ha min yumma ko te à partir de hande so wirti mama awi mo yitere makko wojji kala ko jiida ko min ano ko bawda ya hay tous awawa ya ado ko jinmi widem gilli ngala do so gilli no gonno mayram fijita ha wadi ko wadi ko bima mi hakkunde Ousmane e Mariam ko gasar ko gasar malheureusement ana anda gilli maya ko gasar ana anda gilli ana mettina ko gasar ana kala ma ana anda gilli yaltu gallam mami yaltu sa ko min tawma ko ne jinmi andinde ma ana anda gilli sa andi no gilli wona ni ana andi gilli ma wonno ko gilli debol ngalla yaltu gallam bon modi ala yaltu gallam non ma andu ko ni yaltu gallam ko dina so Allah jabi ma andu ko an bonno an debbo ha musim ko do mana saare ko am do der gama a jorton do jeewa ko joga tawde ma do
ben ana yoddi hande de ala léger rek la ñëda machallah be mo sayi mi addima do yanno mi yindere je e heɗum hen para kam ma wala dum dirda ham do yende awa heɗade hami geyna o haali kam ko rendiran ko te ana majji ko arende ko je han jidda aduna ma wonno ha hande se trompe o haali kam ko heewi ko fof te ana majjani jaari yittan ko herƴinde kanko so yi hunde feewi il faut o ƴewno bonnirde ɗum joni kanko o haalni ham o wi aɗen tikkanimo a haaldani makko a waɗani haydara joni min so tawi ko sagam kalda makko jewtordon ƴewno kowritirɗon ana majjan ko seeɗa tan jiiɗa aduna ma ɗum ko nden wonno Fatima mais wona ñalawma hande o je min mi sikkun neɗɗo fof omo wawi rewde e muɗum o yaltude e muɗum sauf entre min e ma e jaari to ndewɗon ni o fota rewde o fonno jaggirde mon gon sehilaɓam gonon sehila makko gonon fof makko mais min ko taw je suudu jaari mona jaari e suudu je jaari ne fawmo jungo ɗon holko haalata ɗon ɗon ko min ko guitam dokki kam goɗɗo haalnani kam an a yejjiti no jaari ari galle ma ha mbiɗama je dañi projet nde ko wima wonko haalanma mana sa watti hakkille ma kanko wi tan ko bonnude hakkude moɗon ana majjani kanko ni tan mais so yiiɗi je salon mais je jaɓi par ce que je hokkimo haw so je hokkanimo yeeso étranger ko jungo makko fawi dow je e artere hakkille ma joni an je jewtude jaari kanko o yiɗa yiide ko feewi ko bonde tan o ƴeewa ana fotani jabde ɗum min ñagorima saabi Allah ko wacci hilaga hakkude meɗen yewtude e makko je kom parɗo e makko wala nan kalmi ko je goɗɗo mais wona oɗo je o jabandemi ɗum ɗon an mimo min ñagorima saabi Allah jabanam ɗum ɗon annene yaari je komi karɗo mo mbima wala nan kalamami ko ayan ko bab tan mbawɗa je aɗa mayanama kanko an tan o yiiɗi saɗa wawi yewtude e makko aneni mi nani ko kalɗa ko momi réfléchir no fewi kala ko wawi wonde momi artema a wonan promettre non waɗanima promettre kala ko wawi wonde momi artema e ala probléme min jewtude dara neni d' accord ala probléme abaɗen ɗo hande seeɗa be an aɗa andi oɗo mbiɗa andimo kay aɗa andimo d' accord ko ñirbinta yeeso ko woni hayda mbiɗa andimo tagi namdiɗa hande ɗum tan ma ñirbinde yeeso wona haydara kami namdiro mata aɗa andimo mais pourquoi d' accord oɗo ngoɗo forme kollumami ɗo sa yi kollumami ɗum te namdima mataɗa andimo an kama majjani gonmi koye enquête aji par ce que gonmi koye ƴewde reedu ndu hol jeyaɗo hen emo jeyaka hen kadi enquête aji mo mbanmi ɗi foof kolliri kanko mon hen kanko mo kollumami ɗo holɗum jalta Mansour o ko frère eyyi frère ma mais min enquête aji mo mbanmi ɗi holliri kanko omo jokkodiri e Salidia omo jokkodiri e Adama Salidia yayam ma mama eɓe jokkodiri kanko e Adama surtout noon Adama koɓe musibɓe no fewi eɓe jindira ah bon min wima noon gandira ɗum noon kadi ganda min dal mi ittanimo hen manam ɗum ɗo ko hemma ɗo ko kanko omo jeeya hen kanko mo mbiyata Mansour o mi wiyani noon kanko waɗi mais jinmi ganda ko omoni hen kadi mbatta hen haqqille gonmi tan koye wadde enquête ajam wondude moon galle tagani koloɗama à 100% par ce que aduna hay goto anda
joni dal wat haggille ko mbimami ko boɗo mi yaha par ce que ɗum tan adduno kam ɗo to gonmi ɗo mi wawa joɗade ana jota ko ha boy Ay, nokku ngara mi- joni jaha hay nokku mi wawa wonde mi yahat tan to jeeraham ni mi yahat tan kono mboɗiɗa to ɗo so boyi dogde ham kono dogan mami min no mbami yewnude woni mbiya gonɗa koye dogde kam gonmi koye lijjide joni an boɗen mam reftuɗo so boyi seeɗa ok mi fan made inchallah mami ar ok à plus tard ok bye ciao Nossa, eu vou conferir. Lá sou um filho de carreira. Por favor, só um minuto. Odiro Odiro Allah dadotako Nedo idimum Allah e hajande mum Ala mo wawi dade Odiro Oh, Maimouna hande journée o wuli de. A yiɗi journée ji hande o actualité. Franchement, hande kay journée o Oh, surtout vraiment min à chaque fois mbiɗa jogo hen caɗele quoi. Parfois so tawi actualité o yaari oɗo banggue. Mais c'est pas grave. Mbatten tan informé ko jiiɗen ko. Et puis juste et vrai quoi. Ko ɗum woni rôle men. À part ça, journalisme mom enen fof eɗen gandi ko il faut ko gona militaire ɗum kam ko conseil tan mo kokkam mami tade Allah addima ayi ligguey no wayi a jogoto vraiment assiduité et ponctualité so ɗum ɓenni kadi ndewna hen wonde militaire minteragal noon wona tan e gorko journaliste ko debbo walla ko gorko yo won militaire d'accord. pourquoi yo won militaire parce qu'à tout moment aɗa wawi noddede pour couverture donc à chaque fois mbatta hen haqqille quoi C'est vrai. On mbiɗa ko gonga. Kadi franchement c'est gentil a jarama no feewi e conseil aji ɗi dokkatami ɗi parce que non c'est normal j'aime bien les gens de mecs comme toi worɓe hono ma parce que ah bon bon vous êtes franchement ko mbatta dégagé ko kam ne wele kam no feewi ah bon oui. c'est Kadi comme a ça jarama no feewi e conseil aji ɗi mami waɗ feere mi waɗa ɗum mi waɗa ko mbiɗa ko tan inchallah. d'accord y a pas de problème wattu hen haqqille no feewi quoi inchallah mais de toutes les façons peut-être kadi ma en keeɓa occasion jottade inchallah et puis ɓeyduɗen kadi yewtude y a pas de problème quoi ina wona de ligguey o min kam nde wonno mbiɗa yiiɗi ɗum somi yi kadi garɗo hen ene waɗi activité ne jogui volonté mbiɗa yiiɗa toujours à chaque fois waddude mum won certain échange uji quoi ko gonga ɗum kam mi yii ɗum e gueɗe ma kono mbattani e nder studio radio to henna aɗa yaha aɗa artagal oɗo watte ma hakkille de ah bon ko noon donc yo Allah faabo tan noon tan inchallah d'accord ok mbiɗa andi janggo kadi ko journée goɗɗo mawɗo wonata quoi inchallahu taala ko noon rek wadde ɗehen tan ha
ma ɗo joɗa wara dansete est ce que yi fatima ni wonani yaltani yahane arta ana o meeɗi wiidam yaya an o meeɗa resede an ka puntaɗo yiɗi ko waddema utilisé par o wedduma anani jiiɗa resede taw hay cohlitama sah hay pompirowo galle firtu guite maɗa e ganda hande aduna hande o ayi naata e réseaux sociaux daara min mi ñallinta mi wallinta te kala ko jimmi heɓde mi heɓat darta preuve ni ay ɗum ko liggeyam ko min jeeyi ɗum ko beelami foof hay soko janggo beelami change mi changeat a faami ɓe mbima jawdi kuɗaɗo noon ko duuɗaɗo ñamata garami haalama min nannuma hen hokkuma moƴƴuɓe sehilaba moƴƴuɓe nanɗo soɓe jiima hay min yijirate kulmini gila jiddeɓe accam joɗoɗo an sirani accam joɗo sirani tara sabi ko wonko ɗum mbaɗen argami haalama kanko ko waɗata ko wiyata ko wona gotum ɗum ko waddema utilisé an wonama arandi temps esclave utilisé arandi esclave arandi ɗum arandi est ce que arandi yummiraɓe ɗen ɗo tan mbaɗa utilisé suwaɓe rewɓe tan ɓe mbaɗa commerce dow mune so pari beddo arandi ɗum ɗon ko jiɗani hen ndar yiɗa haala ha juuɗo guilɓe garɓe ɓe tawa hen ɗo aran ko jimmi manna ham ɗo numéro ma mami nodde te somi noddima roɓe gandu ko enen kaldata de a faami anen kalando mami ko waɗɗo numéro ma fat jiɗmi keɓa e téléphone ngaji he comme ñëpp yimɓe foof no mbayni mbaya noon machallah joɗi comci joɗi e téléphone mbimami an kadi ko hay 14 jiɗɗa heɓat ɗum si jotto mami noddi inchallah anda tan gonɗa ko anda ko jaari anda ɗum ka koɗo e galle ka koɗo kadi wuuro ngo ko min andi jaari jibina koye junggam mawni koye junggam so jaari ko neɗɗo moƴƴo wonno mi hattama yalde muɗum o wawa holludema noon bonande tawno wonto yiɗi nanudema jimmi ko ndentoɗamo jimmi ko goppana hammo kadi ɗum mi yiiɗa kadi mbaɗa e ɗum ɗon insisté par ce que mboɗo andi sa yaade makko tan so ɓooyi annen ka naata waye ko woni koye dow muɗum te ko woni koye dow muɗum min yiiɗa ɗum yiiɗa kadi wiyam way noon jimmi ko ndentoɗamo jimmi ko goppana kam kadi ɗum mi yiiɗa kadi mbaɗa e ɗum ɗon insisté par ce que mboɗo andi sa yaade makko tan so ɓooyi annen ka naata waye ko woni koye dow muɗum te ko woni koye dow muɗum yiiɗa kadi wiyam way missionnaire ko missionnaire hoorene mawnide dictionnaire solane huɓude lumiére missionnaire ko missionnaire hoorene mawnide dictionnaire solane huɓude lumiére missionnaire yo saf yo sandulim sappiɗo bakkele nangodir ma jamma heeɗo min yo salumi mbaɗamo hene mi missionnaire dow missionnaire less missionnaire caggal missionnaire yes mi nani ɗo no mi nani ɗo yes awaɗum waɗandeɓe min mbara saabu allah ko aɓe lesan mbiɗa tabbini kam de ɗon freedom seeɗa quoi ok ɗoɗo man munas tan ko watma mi ɓuriɗoɗo waɗani faama alka yo hotto liberté yo so wona ɗum ɗon anani aɗa ƴiwi kam no feewi aɗa heeɗi kam so wona ɗum ɗon kala ko hemma faama ko min quoi ina tampini kam de trop a
nanda usman an bida ko gadda ko dum tan ko gadda gila rawane de ha hik usman an gasan hay jibini yedin biya mina da ado kam min jibindo mo ciawdo mo lebbi jeenay jam ngat wari jogol warde e tampende tampuni mama ande fofu usman min biya ha gila mo fudo deji ham wi hankande oppi maryam halaaji ille tan ka badade jungo bada jikki tan kadi haqqille ma fof faye maryam minani ton nyallata ton kirata de do balde fu min jodi mo balde hande ko jiyan ma ne limon an ko betata maryam an gam bedo de do yidde kam hol ko de yidde woni hay gilli endo natti wade ni jida debbo ndeway mum gil adan biida ala jinna ma fo biya ala biya ala min jibindo mo yima wiada anen biya ala ngadda jaha paya caggal leydi debbo fija ha wona cowido ha joni aduna Allah fof haala ten andi wona an so wonin ko ani wi'a ƴetta responsabilité ni ma kono wona an garta kadi ƴetta décision ma mbiya après mum oppi nde wona to dumuna mbayano penoɗo hello ni duttuɗa e muɗum a ñallinta wallinta mi haali noon nde suunde mi haala e weñde wonɗo mi yiɗa noon jettoɗen kono so jettodimo ɗon Ousmane ma andu moƴƴande mama min ka jinnaɗam te minima aɗani ken sehilaɓe kono kadi il faut pama min hande kam mawɗo kilifaɗo mariama mine mum wona hande koko ɓooyi mariama ko guila mboɗo woni sénégal guila mi wonani haydara guila mi firtani haydara mariama guila nanguimi meeɗa oppudemi o ƴewani ko joguimi o ƴewani komi ala o nanguiri kam tan ko yidde te yidde mo yiɗi kam nde ko yidde ndeɗon jinmomi ala ko mariama waɗannani kam e aduna tinno fof tinam mbiya yidde holden yidde an kam an tan yiɗi mariama cenniɗa mum mbaɗano kotini dokkiɗa ya sengto mariama sene yinnomani en waɗa ko waɗi ko debbo kalde yiɗi gorko mayat hay sinno jooɗimo duuɓi sappo waɗede muɗum fidel so mayram no yinnoma wata an kam ko an senge mayram no kotini dokkiɗa ya sengto mi haali noon sunde mi haala e weñde mi ɗahimi mi funtima par ce que mi yiɗa ajonɗa kam mi yiɗa mine ma lurodiren ko jibinɗa ko faade joni ala ko pundumami aduna ko ɗokkowmami hiniram nde hunde fof ene jaranimi aduna wadde sacrifice saɓamde bonheur ma sa yi noon mi wima an mariama wona e aduna so mboɗo wuuri e so mbaɗa maayo wona e aduna c' est parce que mboɗo andi mariama moƴƴanema so mariama moƴƴuno ma ko min tigui pusangoma e mariama rewɓe ma nan ɗo ha mbayno leydi aduna allah fof ko rewɓe ma ɓolɓe goni ɗo guila ɓiɓɓe yummani ha e ɓiɓɓe kawma en hay so wona ɗum hay sino goɗɗo jiɗɗa taw ko moƴƴo min so tawi a yiiɗi mi yadade muɗum allah wawi taw ko tuuba kono mariama ko mbimami wona hande ko wona hande wonta janggo wonta ɓaw janggo hay somi maayi noon a humanta mariama so tawi ka tiɗɗo hoore ma andu min jibin wona an jibin kape hokkanno on série mon hoddiro kape ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya play store walla google play mbaɗa téléchargé kape keɓa application ma posma tekka kopreje pofta kape gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele kape ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa kape ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli sénégal kala e kuɓal wat téléchargé kape jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma